en nelal sallallahu namda hol ɓeeɗo yimɓe ɓe Allah sife nder qur'ana Allah yi ɓeede kulata e aduna kadi cunata ko laakara nelaɗo namda hol ɓe e nelaɗo tedduɗomo jaabo o wi ɓen de hum nasun min abnayi nnasi yajtami'una fi zatillahi yatajalasuna fillahi yatazawaruna fillahi ulaika alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanuna e nelaɗo o namda ɗum holɓe Allah sifiɗo wi kulata e aduna cunata ko laakara nelaɗo noon are jabaro wi ɓen de ko yimɓe ɓiɓɓe yimɓe rendoɓe noon sabu Allah jooɗo e zaati Allah sabu Allah jooɗorto juurodira sabu Allah ɓen woni ɓe Allah wiye qur'ana kulol alana ɗum e aduna kadi sunare alana ɗum e laakara o jokko o wi laysu bi anbiya o wi kadi kamɓe koɓe ibadun koɓe jiyaade Allah kono ɓe gona annabaɓe ɓe gona sahodinɓe kono sa yiɓe tan e sifa mabɓe o wi yahbaduhumul anbiya wa shuhada sabu ɓallade ɓe goo yawmal qiyamati ko ni ɓe cifori te ɓeɗo gona annabaɓe gona sahodinɓe kono ko ɓe cifarani kulata e aduna cunata ko laaka ɗum ko nelaɗo jaabi wiɓe ni henna ko yimɓe tan yimɓe kono noon ko juurodirtoɓe sabu Allah jottoɓe sabu Allah zicroɓe zati Allah fof sabu Allah ɓeɗo gona annabaɓe kono sa yiɓe aɗa ombaɓe sikkudeɓe ko annabaɓe saabu ɓallade ɓe goonga ɗum woni noon ko kulol Allah rokkata neɗɗo on martaba e mbiɗen kulol Allah kadi ne rokka neɗɗo aljanna a tago a miftahul jannati Allah haali nder qur'ana o wi wal jannatu uyida lil muttaqin aljanna de mi heblani ɗum mi resani wonande hulɓe Allah ndeke noon so neɗɗo yiɗi hebde aljanna yo hul Allah saabu aljanna resata hulɓe Allah ndeke oɗo tagba hokkima kadi kulol Allah saabu Allah wi wal jannatu uyida lil muttaqin aljanna de resana walla mbiya heblana ko wonande hulɓe Allah hande kalten ko kel ko wiyete tagwa ko kulol Allah joni noon kulol Allah na wonanma kadi daɗal kadi e jeygol kulol Allah danduma e jeygol saabu Allah haali nder qur'ana kadi o wi summa nunajji alladhina tagaw ayto suratu maryam Allah wi refti min danda ɓen hulɓe Allah ɓe ay kulol dey hulde Allah dandima e jeygol nannuma aljanna mbiɗen kadi kulol Allah kadi wattaqwa kulol Allah sabul aqibatul mahmudati neɗɗo wattande ma janje moƴƴe ala fof gañƴo battane moƴƴe janje wattande ma moƴƴere kulol Allah na rokkuma ɗum ko Allah haali nder qur'ana to suratul qasas o wi wal aqibatu lil muttaqin ay wattande moƴƴere janje moƴƴere ko wonande hulɓe Allah deke en gandi kala jiɗɗo wattina battane moƴƴe ɗum noon ko aduna e mum e laakara mum fof yo hul Allah so huuli Allah tan heɓat janje moƴƴe ko Allah haali e qur'ana eɗen continue ha joni haalde kulol Allah ko nafata e neɗɗo aduna e laakara mbiɗen kulol Allah kadi ena yaltinma e dendagal gueɗe cattuɗe udditanma arsukaji kala ne joguiɗa caɗele ha mayli tan keema probléme uji tan dewdiri e maɗa taw tan kulol Allah nan ɗon ittat ɗum ha laaɓɗum ko aduna noon arsukaji neɗɗo ɗo kadi faaɗama ha ɓuuri guidañde arsuko kala nde kulda Allah tigui Allah udditande arsuko maɗa saabu ko Allah haali nder qur'an o wi oman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu e to surtuɗo alaki o wi kala kulɗo Allah waɗan ɗum jaltirgal caɗele fof ɗe gonnoɗa ɗe ɓittuɗa faadene fof Allah wanma jalta e ɗen caɗele ɗum woni shadaid o yawti woni caɗele ɗe jalta hen arsugo o wi o yarzugu min haythu la yahtasibu Allah rokkuma arsugo e nokkuta jikkadu ni kala ta yakaranoki ni keɓa ɗum arsugo ceetam ndu wiyata wona elle wona ni ko wonno andi arsugo neɗɗo heɓa arsugo wiye kanko de ko ɗum o waɗanno o liggiga o fayga o dañiga o fayga tan limtine no keɓirɗa Allah timmugol noon no ittuma mbiɗen ɗeɗo caɗele Allah haali e qur'ana kadi rokkuma arsugo e nokkuma yakorano heɓde ɗon arsugo ni woni mbiɗen alhaji hamdou wiyata ko keɓa arsugo taw wonani ko ni wonno wonani ko wonno woni joni neɗɗo ne heeɓa udditare wiye kanko de o yeyanno ko ɗo henne walla ko ni o liggotono waɗi toɓo hano keɓirɗa ni kono noon kulɗo Allah so Allah neɗɗo huuli Allah ne rokkuma arsugo tawa alda ko ni wonno ɗum woni min hayso nokku ummorade nokku la yetta nokkuma jikkanama fiɓa ni ko toon keɓoyta keɓa to ɗum kulol Allah surtout ala goni mbiɗen kulol Allah ko miftahu taysir ko udditorgal coktirɗe newuya dendagal ko sattirma ko uddino ko ɓittino ko fanno so kulol Allah naate e ma tan ɗum iwat so Allah jaaɓi saabu mbiɗen wat tagwa miftahu taysir woni newade dendagal gueɗe ma ko ronkuno yo newo so kulol Allah naate ma tigirgui tan ɗum newto Allah haali nder qur'an o wi o man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran kala kulɗo Allah waɗa wonandemo ummorade gueɗe makko yusran newuya ndeke
kala ko tiide gueɗe ma so kulol Allah naate ma tan ɗum woni neware wonat ɗon ɗum woni ko surtoɗo Allah woni mbiyen kulol Allah kadi wona kadi sababu nasri woni foolde añɓe mum dadde peeje añɓe so kulol Allah naate ma kadi Allah na rokkuma ko mbiyeten porte ko mbiyeten ndenka ko sen kaali français woni porte ko so ndenka e ballal foolde añɓe kulol Allah rokkuma ɗum saabu Allah haali nder qur'ana o in tasbiru wa tattagu la yadurrukum kaydum shay'an suratu ali imran o wi son muñi on kuli Allah lorlata on peeje añɓe mon haydara ndeke noon kulol Allah ene rokkuma ɗo ko wiyete nafata ko ballal foolde añɓe kulol Allah rokkuma ɗum ko Allah haali ɓuran suratu ali imran ɗum fof kulol Allah rokkanma ɗum mbiɗen kulol Allah na wonanma teddugal to banggue Allah kulol Allah aɗa waɗa neɗɗo tedduɗo to banggue Allah jiɗaɗo kusa to banggue Allah saabu Allah haali nder qur'ana o wi ya ayuhannasu inna halaqnakum min zakarin wa unsa wa jaalnakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum indallahi atqakum inna allaha alimun khabirun ɗum ko suutul hujurati Allah haali ɗum nder qur'ana Allah wi e hewɗon yimɓe ɗo noon koko ewna julɓe e heferɓe fof ko yimɓe moƴƴuɓe e bonɓe fof ko yimɓe Allah wi e hewɗon yimɓe minen de min tagi on ummorade e gorko goto woni adama wa unsa e debbo goɗɗo goto woni hawwa onon fof paamon ummiɗon koye gorko goto e debbo goto Allah noon wi min mbaɗe mon shuuban wa gabayila min mbaɗe mon kine e leƴƴi li taarafu ha gandon ɗum mbaɗirɗon ɗum ko ha gandon inna akramakum endala atqakum ay kulol Allah ari ɓuuri teddude e mon to banggue Allah ɗo ko ɓurɗo hulde Allah o ɓurɗo e mon fof hulde Allah onon ɗeɗo kine no mbaɗon hewde kine leƴƴi ni fof min mbaɗiri noon tan ko ha gandon ɓurɗo teddude to banggue Allah o ko ɓurɗo hulde Allah o ndeke sa dañde teddugal to banggue Allah en mbiyat noon banggue yimɓe kono teddugal banggue Allah kam saabu neɗɗo no teddata banggue Allah taw yimɓeɓe teddinani ɗum yimɓeɓe hannde wonno jiirata taw wonano Allah yirata ni Allah kam ɓuuri teddude e muɗum fof ɓurɗo hulde ɗum o kala e mon ɓurɗo hulde Allah ko on ɓuuri teddude Allah wi kañum ne andi no humpiti ndeke ɗo woni hadis wiyata la fadala li arabin al ajamin illa bit taqwa ɓuural alanani arabe dow mo wona arabe walla ɓalejo walla dow danejo so wona kulol Allah neɗɗo wiyata tan boɗejo ko moƴƴo walla danejo ko moƴƴo ɓalejo ko moƴƴo walla ɓalejo ko moƴƴani ala ko ɓurɗo hulde Allah fof ko on ɓuuri teddude e moɗon to banggue Allah ndeke noon sa yiɗi wonde yimɓe fof ɓuura ɗumen teddude ɓuuri ɗumen hulde Allah kala ɓurɗoma hulde Allah ɓuurma teddugal to banggue Allah ɗum no kulol Allah addi teddugal to banggue Allah